78, du'a ul wuquf, du'a daragol ala Safa wal Marwa, hoore fello Safa e Marwa. Lamma dana sallallahu alaihi wasallam, nde Nelaaɗo ɓattino mina Safa, Safa, qara ɓe jangi o aya ɗo, "Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, abda'u, mi fuɗɗoray bima bada Allahu bi, ka Allah fuɗɗori ɗon, bihi e mum." Fa bada, Nelaaɗo fuɗɗori bi Safa, fa raqiya, ɓe ƴawi, alayhi, e hoore Safa, hatta ra al bayta, haa ɓe ƴelliti, ɓe yi suudu Kaaba ndu. Fastaqbala al qibla, ɓe fewti ka qibla, fa wahhada Allah, ɓe wajjinɗini Allah, wa kabbarahu, ɓe mawnini mo. Wa qala, ɓe maaki, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu," hunnuɗo fodoore muɗum nden, "wa nasara abdahu," o walli jiyaaɗo makko on, "wa hazama al ahzaba," o munci koneeli ɗin fop, "wahdahu," kanko tun. Thumma da'a, refti o du'i, bayna dhalika, hakkunde ɗon. Fa qala, o mithla hadha, ɓe wowli kadi sifa ɗum ɗo, salasa marrati, laabi tati. Al hadis, haa ka hadis on hatti ɗon. Wa fi no e mum, faf'al alal marwa, fa fa'ala, ɓe huwiri kadi alal marwa, hoore fello Marwa ngon, kama fa'ala, wono ɓe gollirno non, ala Safa, e hoore fello wiyetengo Safa ngon. Ta gooto e meɗen jaɓu yawde hajju, janngaali ɗi.